Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hono Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, kanko o nelano. Kono o wonno ka fulawa ka, ko ton o ne'a e embere duuɓi seeɗaaji ni so o ari ka saare. Anndi ɓe may no mari politique ji, ɓe ƴetta fayɓe ɓen, ɓe naɓa ka fulawa, fii yo ɓe ne'o, fii yo ɓe elto ka wowlugol haala. Tawa haala kan hino laaɓi, haala kan hino faamini. Parce que si a nani kadi ɓen na haala tigiri laaɓuka kan ka men ton woni, ka fulawaaji. Kono ko yo on tigi elto e ɗum ɗon. Amma ko lutti kon, aaden saare, ko o fini kon, ko o suusi kon, wonɗo fulawa suusataa ɗum ka. Woɓɓe goo ka fulawaaji nder nder ton, si ɓe nani oto ɓe doga, ɓe naata ka nder buruure fii selangol oto. Na fere sa darni ɓe yeeso jama inni yo ɓe wowlu. Ɓe sikkay ɓen dariiɓe, ɓe dari yeeso muɗum ɗon, ɓe sikkay ko kulle ñaamay ɓe jooni, fuɗɗo kisangol. Ɗum waɗi sariya on tigiri no inni si wano ɓanna daraama fii juulugol. Si tawi ara imaamu ratib on tigiri alaa ɗon innaama o ardine, ko yimɓe ce'e ɓen, ko ɓen ɗon duwa hikkineede yeeso e diiɓe ka fulawa. Ɓen ɗon, sa ndaari kadi affaire Allah tigiri daali no affaire geddi ɗin kadi e bandiyaagal ngal ka fulasooji ɓuri e dii ka ce'e. Annde ton, yo Allah walle yi'a laawol ngol. Kono si a raati, sa woopii ngol, haray a woopii few. Sa woopii ngol, haray a woopii few. Amma non ka saare ɗo, iɗa hawrondira e o ɗo, tawata ko aaliɗo. Yaha hawrondira, waɗata ko feewɗo. Ko ɗon waɗata ɗon zigzag haa hawrondira e sawabu. Ɗon laawi ɗin fof ino nder. Kono to sa hawrondiri e laawol tawi ko moƴƴol, haray a malaama. Si a hawrondiri e laawol tawata ko aalingol, haray ɗon kadi a perdi. Ay menen affaire madrasa yaagal ka amen bita yawno haa ɓe kala fembunooɗo waare, ɗon no accitunooɗo waare, so ɓe nanngi mo wattata mo. Ɓe ƴettuno ɗo yimɓe buy, ɓe naɓoy ka frontière ɗo e Sénégal, ɓe hay koy ka buruure ton. Sabu ba e maɓɓe e tuubo e maɓɓe raɓɓiɗu koy. Kono fewndo ɗo, doole ɗen ino heɓo tun kadi, doole no ɓurta tun heɓaade. Anndi si ko wana ka ca'e nun, ɓe taskotono mo ene watta neyla de e mum. Ɓe nganndaa ko honɗum ɓe woni. Kaka saare kadi goonga kan woni ko fuɗɗi yi'aade, si yahoy non hewtoy ton. Ko ɗum waɗi ka saare no wondi e faayida moƴƴa. Fewndo ɗo, sa faalaama yo ɓiɗɗo ma wonu neɗɗo, yo wonu goɗɗo tigiri, a ƴettay mo ton adda ka saare ga. Kiltu kalture ko woni ga kon, kan kadi o woowa ɗum. Kono so o woni ton haa o njanɗi, o mawni ton, so ari ɗo, a taway tigiri haray komoyaagal ngal no nder ton. Ay enen ko iwɗen ka fulawa arɗen Konakiri ɗo. Min mi yi'uno bombore, ino surta, mi sikki no huɗi kay. Sikki wallahi, ɓay mi maɗɗike taw mi sikki. Min jiɓi anndude ko honɗum maɓɓe. Anndi ɓay mi ino surta ko glace kon. Min miɗo naara ɗum haray no fanɗo ko iw ɗum ka yiite. Ay mi maɗɗike ɗum cutto e tonde wootere, tawi mi annda. Boobo on ɗo fewndo ɗo, sa jonni kun téléphone ka nowru o nawra. Nowru. Ɗo no yontigi eltano ɗum ka fulaato o haray neeɓi. Ara o go accino mo neeɓi. O yi'ino piiji bus ko oɗa yiyaade. Ari woɓɓe si nani hito avion ma oto, si nani ɗum no iida. Gon ko Oustaz yewti ɗo kon. Woɓɓe ko yo dogu. Ko non pinal ngal na gootum. Annabaaɓe ɓen kadi Allahu o nelaali so wonaa ɓe ka ca'e. Ka ca'e ɓe ƴetti ɓen annabaaɓe ɓe neli e ɓen yimɓe ca'e. Ɓen ɗon non ɗum non saakito yaha haa ka fulasooji. Afalam yasiru, ɓe yahaali, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Ko honno laatori battane ɓen yeddunooɓe Allahu halki ɓe ko adii ɓe. Ano yimɓe annabi Luutu en, yimɓe annabi Nuuhu en, annabi Salihu en, Annabi Shuaybu en e wawɓe no ɓen wa'i. Ɓay ɓe yeddi Allah, Allahu nangi ɓe. No woodi haa hanni nokkeeli ton wano Asie ga. Ka ɗen lette jippino e maɓɓe hara trace ji ɗin no ton haa hanni. Hari miɗo jogino ɗo vidéo, ka ɓe waɗi fii ɗin piiji, trace ji, nokkeeli ka yimɓe halkano, e ɗi o grotte Ashabul Kahfi en, e ɗi koloyji ɗi Annabi Muusa yewtano fii mum, haa ka sakkitor hari ɗi ɓe heɓaali. Ɗi ɗuma ɓulli ɗi 12ji. Ɗin trace ji fof hino woodi. Kono noon ko jinndoowo dey, ko jinndoowo, na menen jooɗiiɓe Conakry ɗo, min anndaa, min lumbaali frontière haa hannde. Ina menen filloto fii ɗin, min nana innde, annde ma ko koyɗol. Kono si tawi on tigi heɓi feere, kanka ɗo jinndi, o waɗi sifa ɗin découverte ji, ɗin piiji fof hino moƴƴi. Ko ɗum Allah daali, e ɓe yahaali ka leydi. Ɓe ndaara ko honno laatorno battane ɓen yimɓe, ko adiiɓe. Wala darul akhirati, wallahi ko galle ɗen ka laakhira. Naadegol aljanna, khayrun woni ko moƴƴani, lillazina taqaw, wonande ɓen hulooɓe Allah. Ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi de. Ko on tigi yangoto ko aduna ɗo, darna cuuɗi, waɗa ɗaɓɓa ɓeynguuli, labaali, bordo, barda, ɗum ɗon fof ko ka aduna ɗo. Ko ɓuri moƴƴude kon fof ko maayugol naata aljanna. Ko ɗum ɗo wonande kala huloowo Allah. Yo Allah waɗen ɓe. Afala taqiluna, ene onon haqqilta, on wattanta hayla. Yimɓe hino warda ɗo fii laamu, laamu hoyi. Ko waɗi matoto ɗo ko ɗe balɗe. Ɓeya hino warda to fii commune, laamiiɗo wona ɗo e remplacé ɗo, on no waali maayi. Kono ɗum ɗon on no ombi gite maɓɓe, ɓe reena si wonaa ngu laamu. Ene kamɓe annda ɓe wonɓe ñande goo tawa ɓe wa'i no o wa'i ɗo ni. O yahi no maayi, hiɓe jatta to laamu. Jooni non, on wonno ɓe duwanno waddude muɗum passation on waalike maayi, kono na ɗum ɓe reeni. Afala taqilun? Onon on wattanta ila. Allah daali hatta haa iza stay asar rusul. Haa eɓɓi taƴagol. Safe sattende nden ari, lorra on e ɓittende nden, e tampere nden ari, haa nelaaɓe ɓen ɓe faala taƴagol, haa ɓe eɓɓi taƴagol. Kono ɗo ko ɓe inni na annabaaɓe ɓen tigi woni ko fewta ɗo, parce que ɓen déjà ɓe taƴotaako yurmeende Allah nden. Ko yottinaaɓe e mum ɓen, ɓen satteende nden ari e maɓɓe haa ɓe eɓɓi taƴagol yurmeende Allah nden. Wa zannu, ɓe sikki, annahum, wondema kamɓe, qad kuzibu, gonɗi ɓe fenanaama. Anndino ton ko enta kuzibu e kuzibu. Si ɓe inni kuzibu, ɗum haray ko ɓe fennaama. Ɗum ɗon ko e annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen. Ɓe yottini, ɓe fenna, ɗum ko woni kuzibu. Amma non kuzibu ɗo ko fenanegol. Yahi non haa kamɓe tigiri ɓe eɓɓi taƴagol few, ɓe sikki wondema ko ɓe annabaaɓe woni e yottinde maɓɓe ko innugol e muñño, yurmeende Allah nden aray, ko kamɓe woni fooloyooɓe, yahi haa ɓe taƴi, ɓe eɓɓi taƴagol. Ɓe sikki wondema ɓe fenante woni. Andi ari satti. Wa zannu, ɓe sikki, annahum, no kamɓe, qad kuzibu, ɓe fenanaama. On tuma non, jaa'ahum, ari ɓe, nasruna, ballal amen ngal, fa nujjiya, danda, man nasha'u, ma men dandi, man nasha'u, ɓe men faala dandude ɓe. Woɓɓe go yehi haa ɓe sikki wondema kamɓe on lanni, ko ɓe woni e jogude ɗo kon fof, jaa ko fenaande. Ko ɓe wona e tampinere ɗo kon fof, ballal aroyta ɓaawo. Ɓe yehi haa ɓe eɓɓi taƴagol few. Ɓe sikki kamɓe ɓe fenanaama, ko ɓe jokki ɗo kon fof ko fenaande ɓe jokki. On tuma non Allah subhanahu wa ta'ala addoy ballal makko ngal, o dandi ɓen, ɓe o faala dandude. Ɓay ko ko faala. A faala yangoto ɗo fii makko, haa sikka a lutti fii yangagol ol, o bonna golle ma ɗe fof, poɓɓina ɗe waɗa meere. Nde tawde hara no woodi toon bonnere nde bonnuɗaa mo, ta ɗum ɗo waawaali accande ma few. Parce que piwun toso kun ni kun yawitiɗaa, kun no waawi nanngirde ma. Wona sabu Allahu lettire ɗum. Ko wano noon kadi piwun toso kun ni ko gollata ko moƴƴi, sikka ɗum ko toso kun, ta ka makko ko mawni. Ko mo o faala o non, o fewnata, ko mo faala o yurmete, ko mo faala o yarloto, ko mo faala o lettata. Ɗum ɗo fof ko e programme makko, enen en annda. Wala yuraddu, ruttetaake, ba'suna, letta amen ɗen, anil qawmil mujrimina, gaay e ɗin bandiiji. Yewtino ko annabi Yuusufu tun, annabi Yuunusa tun, ɓeynguure muɗum, konu muɗum ngun, mofte muɗum ɗum yeddi ɗum, lette ɗen ari ɓe tuubi, Allahu natti ɓe. Amma si lette makko ɗen ɗe ari, ɗe hewtay ɗe ɓe arandi. Ko ɗum o ladaali. Wala yuraddu, ruttetaake, ba'suna, letta amen ɗen itta, anil qawmil mujrimina, e ɗin bandiiji. Si tawi ɓe geri gereteeɗe ɗen foppo haa Allahu fokkintini lette ɗen, si ɗe ari ɓe alaa lekki, ɓe hewtay. Laqad kana fi qasasihim, gondi laatike e qissa ɓe annabaaɓe feƴƴuɓe, haa hewti annabi Yunus, annabi Yusuf, annabi Hud, e wawɓe no ɓen ɗon fop. Ɗum ɗo laatike qissa. Ibratun, tasakuye, lil albab, wonande joomiraaɓe haqqille. En wowli ɗo fii annabaaɓe, annabaaɓe, annabaaɓe. En ɗum ɗo fop ko tasakuye wonande taskotooɗo, wonande jooma haqqille. Hiɗen jannga ɗo jooni haa gaynen ɗo jooni, mo goo fiɗɗo yaa jokka haa, si tawi haa hannde nanaali fii ɗum ɗo yewte. E amma jooma haqqil o jooɗoto annde e bayanaaji ɗin kadi hino waɗire hara ko qissa. Tawi ko jogoono ɗo fayda kanko bayanaaji makko ɗin fof ko qissa o ɗuma. Kono mo waawi qissaade. Sa heɗitike ɗum, ko ɓernde ma yoori o nde hoyay. On ndi kadi ko ma dolnoro ɗi qissaaji. Annda way ko ni ɓee ɗo ɓe wonirno. Ɓe kadi, kamɓe kadi ɓe hawrondirno e sattendeeji. Ko yaano, yehi haa ɗen taƴike. Ko haa ɗo. To ndaari wano oya annabi Muusa e konu mum ngu. Yawno haa wano ka Firawna e groupe mum on jokkunooɓe ɗon. Kamɓe on hiɓe fellitunoo Firawna e groupe mum hewtooɓe ka caangol ɗon ka. Ko ɗon oya waɗi du'a on, o tappi baaron tun, o fecci. Ɓe yahi ɓe lumboyi. Hari maapunde waɗi. Kono tawi ko bandi kadi, ɓe yahi ton kadi ɓe fuɗɗi yeddugol. Haray ɗum ɗo fof ko tasakuye, ko bano Aadama du'a watta ndeyla. Parce que ɓen fof, wano Firawna en ko yimɓe marnooɓe doole. Haamaana en, Numuruudu en, Qaaruuna en. Qaaruuna kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko e doole makko ko o marnoo fof, jawle makko fof, jawdi makko ndin e kanko fof ko Allahu yamirno leydi yo moɗu ɗum e fof. O heɓi jawdi, o heɓi jawdi, o bewiri ndin jawdi. Yahi haa Allah wurti yimɓe makko ɓen tigiri. Na de annabaajo, tawi annabi Muusa no ɗo. Kono yimɓe makko ɓen tigiri, kamɓe ɓe waajino mo kanko Qaaruun. Ani e, holi ta bewir ndi jawdi? Ƴettu ndi jawdi, waɗa sadaka, okkora hara bewiraali, a bungiraali ndi. Tawi ko ndin o woni e bungirde yedda Allah. O fawñi en e annabi Muusa, o tori e hoore makko. Kanko taw ɗon no leydi ndin atti moɗude, kaw dari ɗon. Moɗi haa fii makko lanni ɗon. Imo wuuri, leydi ndi moɗi. Woɓɓe fuɗɗi innde, "Aa, kaari woni torike e hoore kaari haa leydi makko, leydi ndi moɗi mo fii jawle makko ɗen." Ɗon kadi o tori Allah. O ɓenni 3 jours après, o tori Allah, ɗon kadi jawdi ndin, ɗon kadi fof muti. Lanni fii on ɗon lanni ɗon. Ɗi piiji fof ko tasakuyeeji ni ka. Kono Sa wattani yila, kono on tigi mariri jawdi non o ɓurti bewirde. O alaa tan hannde kadi jamaa o, imo jokki ndi jawdi. Allah hino waawi nanngude mo ka o sikka. O tardina mo ka o sikka. O patronjo wonnoo ɗo RDC ɗo, wonɗo e Jindire ɗo, ko Diallo Cravate. Are hannde ka o fewndi. Wonnoo ɗo e wowlude fii milliard de dollars. Hannde o feetiino fayda. Allah taw non hara ko moƴƴere woni ko marana janngo. Sinaa ɗum jawdi ndin ka ɗum ɗum perdi ɗum. Yahuɗo haa tawi o ñawlay État. Jawle ko haa ɗon ka. Kono doole ɗen honto hatti, ko haa honto naɓi mo. Nafaali. Ko ɗum waɗi Allah daali, "Laqad kana fi qisasihim." Wonɗi laatike e qissaaji ɓen annabaaɓe feƴƴuɓe, "ibratun", tasakuyee, "li ulil albab", wonande ɓen haqqilooɓe, joomiraaɓe haqqille. Allah daali, "Ma kana hadithan yuftara." Nde Qur'aanaare nde wonaali yewtere tawata ko fefindaande, koko inventa tun waɗa, ko penaale tun woola nder ton waɗa. Nde Qur'aanaare wonaa ɗum, nde hino laaɓi e ɗin piiji. Walakin, ko woni non, tasdiqa alladhi, hinde goongi, hinde goongini ɗen bayna yadayhi, defte wonɗe yeeso may adiiɗan nden. Hinde goongondiri e ɗen, wano Tawreeta, Linjiila, Zabuura, e ɗen defte ɓaawo ton fow, nde hinde goongini ɗen. Ara non na ɗe testamentji ko ɓe woni moƴƴinde ɗo, Ancien e Bordo Bardare Nouveau. Tawreeta on tigiri, Linjiila on tigiri, Zabuura hara modification na ko waɗa nde. Nde ɗo hino goongini ɗen. Wa tafsila kulla shay. Nde Qur'aanaare kadi hinde felse felsini, hinde laɓɓini kala huunde. Kala ko majja ɗen hino ka Qur'aana ɗo. Hinde felsi, hinde laɓɓini kala huunde. Hinde yewti fii ko feƴƴi, wano qissa ɗo ko ko feƴƴi ni ka. Hinde yewti fii ko fewndi, hinde yewti fii ko arata kadi. Kala ko majja ɗa ya yilto e nde Qur'aanaare. Ko shifa'un linnas. Wa tafsila kulli shay'in, ko nde felsi felsini, laɓɓini kala huunde. Wa hudan, ko nde peewal kadi. Kala faalaaɗo feewude, yo jokku Qur'aan. Wa rahmatan, ko nde yurmeende kadi, li qawmin mu'minin, wonande ɓen yimɓe gondinooɓe. Yalla waɗe. Aray, Suuratu Yuusuf ko ɗo woni ko timmi. Ɗen toro Allah kala palje ko paljuɗen nder ɗo, yo waɗan en ɗum kukkir ɗum bakkaat. Kala kawral ko hawrondirɗen e nder ga, baraaji ɗin yo waɗan en ɗi, o waɗana karamokooɓe meɗen e mawɓe meɗen en fof kafiden ko woni heɓaade nder ga kon senndude. Yo Allah o ɓoynu den, o ɓanta fii ngal duɗal meɗen, o ɓanta fii meɗen, o okkora en faamu ko woni heɓaade nder ga. Aray, Suuratu Yuusuf e yewti fayda alaa ko Suuratu Yuusuf acci, ko yowiti fii ɗan ngurndan ɗan wonɗen e muɗum ɗo. Résumé piiji ɗin fof. Yewti en fii jalousiyaga, yewti en fii konnaagu, yewti en fii giggol, yewti en fii ngeygu, yewti en fii économie, yewti en fii ko innete, kala ko innete programme aduna on ɗo fayda, Suuratu Yuusuf yewti en. Parce que ɗo ko administration woni ko yewtuɗen fii muɗum ɗo, fii Annabi Yuusuf. Surtout ittude ka o fuɗɗi, ka ɓe fuɗɗinoo heɓude satteende ɗo, ka ɓe, oya lanɗo on fuɗɗinoo hoyɗugol ɗon, o hoyɗi de o lanndii koyɗol ngol, tawi mo bee annda. Ɓe yahonoyi mo ari o fuɗɗi. O holli ɓe laawol, holli taw 2 ans, si tawi on tigi jannga, maîtrisa ko golle ko nanngani kon, haray tawtuɗo. Jooni non kanko, o ari o inni min waɗan ka ngalu leydi ndi, min ko mi aaden aynoowo holniiɗo kadi. Fewndo non ka fewndi ɗo enen, si a yii o sonja e tampere ko wonduɗen ɗo. Tawde halfinaaɓe men hina spécialiste ɓe ko ɓe halfinaa ko. Ɗum haɗaaka mantugol hoore muɗum fii yo hendo ko gaynata kon fii yo nafir ɗum jama on. Anndi ko ɗum si tawi ɗa faala waɗde ɗo demande, ko ɓe innata ko une demande motivée, ka ko une demande de motivation, ka ko honno? Anndi on motivation ɗon, une lettre de motivation. Jooni on motivation ɗon ko a explique de quoi tu es capable. Ɓeya ndaara ɓe convainco e muɗum, ma tawa ɓe convaincaaki e muɗum. Kala demande mo watta, ɓe lanndo, ko ɓuri kon hara ɓe lanndoto. O ɗo kanko directement, ɓay yahi wo après conversation hakkunde makko e lanɗo on. Jooni non ɓe anndi danger no arande ɓe, sattende no arande ɓe. Solution o non ko honno? O jiɓi haa ko hombo ƴettata o relève ɗon, o waawata daraade fii no ɗum ɗon on. Ɓe daɗira fii on danger wonɗo yarde. On tuma inni, "Eey, min halfinan o fannu ɗo. Min on ko mi gaynoowo golle ɗen. E inchallahu kadi taway ko mi holniiɗo e murandu." On tuma halfina. Kono e yawno haa ɓe daɗoyi on kokke ko wonno yarde. Haray hiɗen tori yo Allah subhanahu wa ta'ala hawrindin en e sawaaba. O okkora en ganndal nafoowal en aduna e laakhara, o jattina sheytaan. Haray ko darsu on nin. Allah daali, "Wa ma tas'aluhum alayhi min ajr." A lanndaaki ɓe e ko wonɗa yottinde ɗo ko njoddi. In huwa, ɗum ɗo wonaali, illa dhikrun, si wonaa waaju, lil alamina, wonande tageefo ngo. Wa ka'ayyin, heewi, min ayatin, immorde e aaya, fi samawati, ka kammuuli, wal ardi, ka leydi, yamurruna alayha, hiɓe rewa e dow muɗum, wa hum, no kamɓe, anha mu'ridun, hara ɓe ɗurni ɗum. Wa ma yu'minu aktharuhum, ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe gonɗinaali, billahi, Allah, illa wa hum, si wonaa kamɓe, mushrikuuna, hiɓe sirkana mo. Afa aminu, e ɓe hoolaaki, an ta'tiyahum, nde arata ɓe, ghashiyatan, suddoowo, min azabillahi, immorde lette Allah ɗen, aw ta'tiyahumu sa'atu, ma ara ɓe darngal ngal, baghtatan, e juhay, wa hum, no kamɓe, la yash'uruna, ara ɓe anndaali. Qul, maaku, ya Muhammadu, hadhihi, ɗum ɗo, sabili, on laawol an, ad'u ila Allahi, miɗo nodda ɗum faade ka Allah. Ala basiratin, e dow ɓannganduye, e dow ganndal, ana min, wa man ittaba'ani, on jokkuɗo lan. Wa subhanallahi, sena e woodani Allah, wa ma ana, mi wonaali, minal mushrikina, jeyaaɗo e men sirkooɓe. Wa ma arsalna min qablika, men nelaali ko adi maaɗa, ya Muhammad, illa rijalan, si wonaa worɓe, nuuhi ilayhi, meɗen wahyina e maɓɓe, min ahlil qura, immorde yimɓe defte, yimɓe ce'e. Afalam yasiru, e ɓe yahaali, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, ko honno laatorno battane ɓen yimɓe aditinooɓe ɓe. Wala darul akhirati, wallahi ko galle ɗen ka laakhira, khayru lillazina taqaw, moƴƴani ɓen hulooɓe Allah. Afala taqiluna, yo non o haqqilta. Hatta iza stay'asa rusul, haa eɓɓi taƴagol nelaaɓe ɓe. Wa zannu, ɓe sikki, annahum, no kamɓe, qad kuzibu, ɓe fennaama, ɓe fenanaama. Ja'ahum, ari ɓe, nasruna, ballal amen ngal, fa nujjiya, danda, man nasha'u, ɓen ɓe men faala, ma men dandi ɓen ɓe men faala dandude. Wala yuraddu, ruttetaake, ba'suna, lette amen ɗen, anil qawmil mujrimina, gaay e ɓen yimɓe bandiiɓe. Laqad kana fi qasasihim, gonɗi laatike qissaaji ɓen, ibratun, tasakkuye, li ulil albaabi, wonande joomiraaɓe haqqille. Ma kana hadisan yuftara, nde ɗo wonaali yewtere fefindaande, ma fefindeteende. Walakin ko woni tasdiqa allazi, ko goongunde nden huunde, bayna yadayhi, wonde yeeso mayre. Wa tafsila, ko nde felse felsini, laɓɓini, kulli shay'in, kala huunde. Wa hudan, nde Qur'aanaare ko nde peewal. Wa rahmatan, ko nde yurmeende, li qawmin yu'minuna, wonande ɓen yimɓe gonɗinooɓe. Sadaqallahu al-azim. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.